cikkuɗa no gonirɗen ɗo ni ɗum ɗo heewoɗi hande mawɓe helli fa forɓe no poɗɗen ni ene tongodirni en e nder galle yooɗani te an nde Ablaye aɗa andi min ƴettuɗa ham mboɗo woni cukalel toksir te on jamanu a yi ala fof ko rewano e caggalam he façon tan neɗɗo fof joom barke rewe yam tourne page on pour l'instant on avait jogui quelques problèmes hakkunde me Yaya mbeɗa wawi wiide bon o nanni kam e Leyla kono jiirimni Leyla mboɗirimni analysé Leyla leen waɗi différent on waɗi différent e Jalika hande de hannon wawi wi kono a yejjiti ɗo ndewɗen fof kabjuɗa an Jibril ɗo tegma sa ɗum ɗon tegino a miijita ko haɗa waɗa ko mbaɗanɗa ko an wona sah neɗɗo joni ko jiɗɗa ngara tawiya kam ɗo mbiya layet probléme he joni gonden mi yaha mi rutto ɗum mi waɗata ɗum to wona an nawtata kam toon min hooram sigi sagam to Jalika minen gondam ha nomen maayi fof mais nenam woni probléme o ɗum woni haalka nenam woni probléme o koni goram koni jibam ko ano yurmini ya ngata waare ngata gacci mais kumunyal wawi fof o dumna ala joba rokirta besgo sala rukiman